Qur'aana. Wa qaala, wi, alladina, ɓeen heefereeɓe, la yarjuna, ɓe njoortaaki, ɓe kulaani, liqa'ana, kawraangal amen. Maana la yakhafuna al-ba'tha. Ɓe piɓaani ummital ne woodi. Ɓe kulaani ñalawma darnga ne ara. Ɓe mbi, lawla, ko hanno, unzila alayna al-malaikatu, malaykaaji jippine e amen, fa kanu rasulan ilayna, fa kanu rusulan ilayna, taw ko kanji nelete fewde amen. Holko hanno Allah adda malaykaaji, taw ko enen o nelata e amen. Aw nara rabbana, walla min njiya joomi amen, walla Allah feeñana min, min njiya mo e ŋaas, fa nukhbara, min kaalne, bi anna Muhammadan rasuluhu, aywa, wonde Muhammadu ko nelaaɗo makko. Allah wi ɓe de, laqad, wallahi, istakbaru, ko ene ɓe de mawnikiniima, fi anfusihim, koye mumen. Ɓe de mawnikiniima, ɓe de no faamata jiide e koye mumen. Wonde ko ma Allah feeñana ɓe, walla Allah nela maɓɓe malaykaaji. Ɓe de wa ataw, ɓe mbewi, utuwwan kabiran, bewre mawnde. Ɓe de mbewi bewre mawnde, holɗum ɓe ɗalabi ru'yatallahi, dartude ɓe yiide Allah fi dunya. Joomiraaɗo wi, yawma yarawna al-malaikata, ñande ɓe njii malaykaaji, kamɓe ɓee ɗoo heefereeɓe, kamɓe e tagooje keddiiɗe ɗe. Ɗum no huwa yawmul qiyamati. Allah wi, jangto, yawma yarawna al-malaikata, ñande ɓe njii malaykaaji, la bushra, mbelwetto alanaa, yawma, ñande heen, lil mujrimina, nde heefereeɓe. Keefereeɓe ñande heen weltotaako. Bi khilafil mu'minina, luuti no juulɓe ɓe, ɓen kam falahumul bushra bil janna, ɓen ne wooda ɗum weltaare wonande aljanna. Ɓen mbeltita ko yo jaa aljanna. Wa yaqulu, heeferɓe ne mbiya, so ɓe njii malaykaaji ɗi, mbiya hijran, moolaare, moolaare, mahjuran, mooleteende. Maanaa min mooliima Allah koy, e kala moolaare. Maanaa ta'awwadna, a faami de, ta'awwudan, woni hijran mahjuran o. Hijran, min mooliima koy, mahjuran, maanaa moolaare, moolaare. Woni hijran mahjuran, ko moolaare koy, mooleteende, ɗum woni ko min cohli. Maanaa min mooli Allah e mooɗon. Ɗum woni maanaa haala kaa ɗon. Faami de, way kon hijran mahjuran. Ay yatlubuna min Allahi inqadhahum minhum. Nde Allah ɓoccita e maanaa no faamirta e malaykaaji he. Faami de. Ɓe moolo Allah. Eyi, won kadi mufassir en njaari kadi, wa yaqulu hijran mahjuran, taw rutti ko e malaykaaji ɗi. Malaykaaji mbiya ɓe, hijran mahjuran, aljanna ko harmi, ne harmina e dow mooɗon, onon ɓee ɗoo e maanaa heefereeɓe. A faami, ɓuri heewde e mufassir en kadi ko noon njaari. Amma kanko noon Saawi o, o yaari ko hijran mahjuran o, maanaa hijran ko moolaare, moolaare, mahjuran ne ene moole. Maanaa min mooliima Allah e mooɗon. Joomiraaɗo wi, wa qadimna, min paadi, ila ma amilu, fewde e ko ɓe ngolluno, kamɓe heeferɓe ɓe, min amali, immoraade e golle, min al khayri, to bannge moƴƴere, ka sadaqatin, ko wano sadakaaji ɗi ɓe mbaɗatno, wa silati rahimin, e jokkude enɗam, wa qira dayfin, e huttude maanaa hoɓɓe, wa igathati malhufin, e faabaade maanaa hono suniiɓe, fi dunya, ga aduna ga, kala moƴƴere nde keefere waɗatno ga aduna ga, Allah wi faanima ɗum gila ga aduna ga, fa ja'alna, min mbaɗi ɗum, haba'an, ko punndi, mansuran, saraandi. Faami de, faami de. Walla ɗe ngalaa lasli, ɗe ngalaa maanaa battane. Wa ma yura fil kuwa, ko yiyetee e palanteeje, allati alayha shamsu, kal ghubari, a faami de, al mufarraqi. Ay mithluhu, no ɗum wayni, no ɗum wayni. Hono golle keefeero way, fi adamin naf'i bihi, to bannge waasde naftoraade ɗum, id sibi la thawaba fihi, baraaji ngalaa e njoɓdi golle keefeero, li adami sharɗihi, sabi waasde sharɗi o. Sabi sharɗi o ko yaata joomum ko goongɗinɗo Allah. So joomum golli, sabu man amila salihan min dhakarin aw unsa, sharɗi o ko huwa mu'minun. Wa yujazuna alayhi fi dunya. Ay ko ɓe ngolli ko, ko ga aduna ga ɓe njoɓete. E kala ko ɓe ndokka ga e aduna, gila e cellal maɓɓe, haa e ganndal maɓɓe, haa e karallaagal maɓɓe, haa e neemaaji maɓɓe, ko ɗum woni ko ɓe njoɓete, e moƴƴere nde mbaɗata ga aduna ga nde. Gila ga ɓe njoɓete. Faami de. Allah wi ashabul jannati, yimɓe aljanna, yawma, ñande darnga, ɓen de khayrun, ɓuri moƴƴude, mustaqarran, ñiiɓirgal, e heeferɓe ɓe. Heeferɓe ɓe ko dada maɓɓe ga aduna ga, neeworaaji maɓɓe ga aduna ga, ko Allah hokkata juulɓe to laakara, ɓuri moƴƴude ko ɓe njogotoo ga ko. Ay, minal kafirina fi dunya. Wa ahsanu, kadi toon ɓuri moƴƴude, maqilan, to bannge ñallirde. Toon de ɓuri welde to bannge en nokku ene ñalline. Ay mawdi'u qa'ilatin fiha. E wa hiya al-istirahatu nisfan nahari. Faami de. Ukhidha min dhalika inqida'u al-hisabi fi nisfi naharin. En paami ndeke kaa ɗo haala, ɓayde toon khayrun mustaqarran wa ahsanu maqilan. Ndeke maanaa hono hasboore nde, ɓayde feccere ñalawma tan. Ɗum gasata haa laaɓa. Allah wi, wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami. Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u. A faami de. Jangto ñande asamaan o seekodi. Naam. Bil ghamami, wondude e duule. Naam. Kala asamaan seeko tawni ardi no paameta walla mbiya ruulde. Ay ma'ahu wa huwa ghaymun abyad, ko ruulde maana raneere. Naam. Ɗum woni maana ñande darnga. Naam. Ay ñande on ñalawma waɗi. Wa nuzzila, jippine al malaa'ikatu, malaa'ikaaji ɗi. Naam. Kala asamaan malaa'ikaaji mum jippine. Tanzilan, e jippingol. Ko on ñalawma de yawmul qiyamati. Ko maana ñalawma darnga. Naam. Faami de. Naam. Asamaan o, malaa'ikaaji ɗi jippine toon. Naam. Ay sahabun fawqa as-samawati sab'i. A faami de, ruulde nde, nde woni ko dow asamaan jeeɗiɗijo. Naam. Sahnu, tekkeeni nden ɗon ruulde. Ka sahni samawati sab'i. Naam. Woni koye tekkeeni asamaawuuji ɗi jeeɗiɗi so ndenndinaama, tekkeeni nden ruulde wootere ko noon foti. Naam. Wa thiqluhu, teddeendi ma nden ruulde wootere. Ka thiqliha, way koye teddeendi asamaawuuji jeeɗiɗi. Naam. Fa yanzilu ala samai sabi'a. A faami de, nde jippoo e dow maana asamaan jeeɗiɗijo. Naam. Fa yukhriquhu, haa nde yula maana paameta asamaan o, bi thiqali, sabi teddugol mayri. So nde yettiima tan, maana asamaan o ronka jaggude nde seeka asamaan o. Naam. Seeka asamaan o gadan jeeɗiɗijo, haa jeegoɓo, haa joyaɓo, haa yetto asamaan maana keɗɗo e men o. Naam. Wa hakada hatta yanzila ila al ardi. Wa fihi, ene ruulde malaa'ikatu, malaa'ikaaji kulli sama, kala asamaan. Fa yanzilu awwalan, nde jippoo to arwande, walla fa yanzilu, jippoo awwalan to arwande. Aduna jippaade fof malaa'ikatu samaa'i dunya, ko malaa'ikaaji oɗo asamaan. Wa hum, ay malaa'ikaaji asamaan keɗɗo e men o, mithlul ardi, e poti e tagooje gonɗe e leydi he, ashara marratin, fodde laabi 10. Naam. Wonaa yimɓe ɓe de, alaa, ko denndaangal ko yahata e dow leydi he. So waɗaama maana pecce 10, naam, kamɓe no paamata, eɓe poti e laaw gooto e 100 maɓɓe, ene foti e laabi 10 tagooje gonɗe e leydi he. Naam. Summa malaa'ikatu samaa'i saaniya, malaa'ikaaji asamaan ɗimmo ndewa heen, hum, ɗiin ne, mithluhum, ene mbayno maana maɓɓe, 20 marra, ne coyɓe laabi 20. Naam. Wa hakada, ko nii tan. Asamaan cakkitiiɗo o, ɓeen kadi no paamata, asamaan ɓeen jeeɗiɗijo, ɓeen kadi coyɓe kadi laabi 70. Naam. Wa idha nazala malaa'ikatu dunya, ɗiɗo malaa'ikaaji so ɓe njippiima, istaffu, ɗe taaro, hawla al alami, sara winndere nde, al majmu'i, renndinaande nde, fi hashri saffan, kanƴe fof ɗe taaro tagoore nde fof, sappe gooto. Wa idha nazala malaa'ikatu samaa'i thaniya, asamaan ɗimmo o malaa'ikaaji so ngari, istaffu, ɓeen kadi taarto mbaɗa sappeeji, khalfa hadha saffi, caggal oɗo sappe, ɓe mbaɗa saffan kadi akhar, kamɓe ɓe taaro ɓeen kadi. Wa hakada, ko woni nii tan, arɓe fof maana piilto e heddiiɓe ɓe. Hatta tasira sufufu, haa sappeeji ngonta, sab'ata, faami de, sab'atan, ngonta sappeeji jeeɗiɗi. Kulluhum, ɓeeɗo fof noon, yahrusuna ahlal mahshari, ɓe ngarata ko reende maana yimɓe ɗum immital ngal, minal firari, sababu nde dogde, woto ɓe dogde. Wa yadruduna anhum, ɓe ndidda ga maɓɓe annaara jeyngol, kadi woto jeyngol ngol arde kadi, maana yana e tagoore he. Nde wonde ñalawma darnga, jeyngol ngol arata ko e ngol seki, e ngol haaɓi, ngol tikkani heefereɓe. Malaikaaji maana nannga ngol, taw ko gine fodde 70 ginol, 70 000. Heen ginol fof malaikaaji nannga ɗum. Jeynge fooɗa ɓe, nge fooɗa ɓe, nge foolto ɓe, nge taƴa gine ɗi. Nge raŋana dental ngal yimɓe ɓe. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam huccita e magge, huccita e magge annoore mum tan, mosa nge doga. Eyi, annoore Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, a faami de. Aywa, on heƴaani e magge kan. Yo Allah rokku en yiɗde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ñande ko annoore makko rutta, kono malaikaaji ɗi, malaika gooto fof ne jogii semmbe, denndaangal tagoore nde fof ƴetta ɗum, taw tinaani won ko waɗi ni. Ɗin malaikaaji 70 000, ɗin nanngata jeynge, jeynge foola ɓe. Annoore Annabi sallallahu alaihi wasallam, on sa rutta. Faami de. Allah wi, "Al mulku laamu, al mulku maana laamu, yawma ñande darnga, al haqqu taw ko laamu tabingu, ko aldaa e fooɗondireede, lirrahmani woodani Allah joom yurmeende o. La yushriku fihi ahad, la yushrikuhu fihi ahadun, hay gooto ñande heen e renndata e makko to bannge laamu. Ga aduna ga kam, a faami de, gooto fof ne waawi wiide min ko mi laamu, min ko mi laamu. Wa amma ñalawma darnga kam, alaa. Al mulku yawma idin lillahi, ñande kanko no heerori. Sabu limanil mulku yawma lillahi al-wahidil qahhar. A faami de. Wa kana ñalawma darnga noon laatiima, yawman ko ñalawma asiran cattuɗo, alal kafirina dow heefereɓe. Bi khilafil mu'minina, ɗuuti noon juulɓe kam, ñalawma o ko newiiɗo e mumen. Joomiraaɗo jangto, wa yawma ya'addu zalimu, ñande keefeero ŋati, al mushriku jedduɗo Allah, holi on Uqbatu ibnu Mu'aytin, Uqbatu ibnu Abi Mu'aytin, keefeero no wiyee ndaani. Kana nataqa bi shahadatayni, o wowlino ceedale ɗe ɗiɗi, o seedinama goodal Allah, e nelal Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, summa raja'a, o rutti, o faare e keeferaagal makko, irda an sabi tan welnaade mo, li Ubay ibni Khalaf, oɗo maana keefeero. Allah ne haalana en holno waddito ñalawma darnga, sababu ne ƴeewa makko golle bonɗe. A faami de? Naam. Wal ma'ana, woni ma'ana haala ka, ko annal kafirina, heefereɓe. Naam. A faami de? Naam. Annal kuffara kay, ay heefereɓe. Naam. A faami de? Naam. Eey. Walla annal kafir hina yara naar, keefere so yii jeyngol. A faami de? Naam. Eey, wa yasma, o nana taghayyudaha, naam, wa zafiraha, ya'addu ala yadayhi. Naam. So yii jeynge nge, o nani dille magge, on saha o ŋata e juuɗe makko. Naam. E qala Ada o wi, ya'kulu zalimu bi yadayhi, a faami de, hatta ya'kula, a faami de, mirfaqayhi, ñande heen keefeero, naam, ƴakka juuɗe mum en, ƴakka taw tinaani, haa gayna peɗeeli ɗi, naam, haa gayna newre nde, haa yetto kolonki ɗi fof taw ne ƴakka. Naam. Faami taw tinaani. Naam. Summa caggal ɗum kadi, a faami de, yumbitaani, ɗe ngarta kadi, ɗe mbayno ɗe mbaano, ɗe mbilta kadi. Naam. E summa ya'kulu ma, o ñaama ɗe kadi, wa hakaza, ko hono ndaani tan. Naam. E kala nde o ñaami haa laaɓi, Allah kadi ma artira. Naam. E oɗo keefeero noon, kaalaaɗo ɗo, naam, aywa, wiyaama, aywa, wiyaama aayo kadi ko denndaangal heefere fof jippi. Naam. Wiyaama kadi alaa ko oɗo tan. Wa dhalika annahu sana'a ta'aman. O waɗino ñaamde, o, naam, waɗi invitation, wa da'a an-nasa ilayhi. Kanko o keefeero o defi ñameele haa keewi, naam, o yimɓe yo ngar ñaama. Naam. Wa da'a rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, naam, o noddi annabi yo ar ñaama. Falamma qaddama ta'ama, naam, nden o addi ñaamde nde e yeeso Nelaaɗo sallam, qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ma ana bi akilin ta'amaka, naam, mi ñaamata, min mi wona ñaamoowo ñaamde maaɗa, hatta tashhada, haa ceedoɗa, an la ilaha illallah, naam, wonde dewete alaa so wonaa Allah, wa anni Muhammadun rasulullah. Naam. Sa seedima ɗum, on saha mi ñaama ñaamde ma. Fa fa'ala, o waɗi noon. Naam. Fa akala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min ta'amihi, annabi ñaama e ñaamde makko. Naam. Wa kana Uqbatu, oɗo keefeero laatinoma, sadiqan, ko sehil, li Ubay ibn Khalaf, wonande oɗo keefeero. Naam. Falamma ukhbira bi dhalika, nden Ubayyu haalanama no paamirta Uqbatu waɗi ndaani. Qala lahu, o wi no paamirta hono kanko Ubayyu, naam, o wi Uqbatu, naam, ya Uqbatu, sabata, naam, e yo a ɗaayi, annen a fuuyi, a yanta e Muhammad, naam, an de a ɗaayi, naam, an de a haangama. Naam. Qala ila ala, walakin kono kay, addani wadde ko mbammi ko, ko dakhala alayya rajulun, gorko o ari e nder am, o naati e gallam, fa aba an ya'kula ta'ami, o sali ñaamde ñaamdam, illa an ashhada, ɗo so na mi seedanooma. Fa minen fastahayaytu, kersumi, an yakhruja min bayti, nde o yaltata e suudam, wa lam yat'am, taw o ñaamaani, fa shahidtu, ɗo ceedani momi, wonde ko yinno e mbaɗanmi ko, fa ta'ima, o ñaami. Qala, fa qala, kanko mana Ubayyu wi keefeero hono makko, o wi ma ana radin anka, min mi wona beleteɗo gama, min kay hankantine, hakkunde men mi weltita e maɗa, hatta ta'ti, ha ngara e makko, fa tabzuqa fi wajhi, cirƴa e yeeso makko. Sa waɗi noon de, on saha gonten sehilaaɓe. Naam. Ni fa fa'ala Uqbatu, Uqbatu yehi waɗi noon. Ok. Naam. Fa aada buzaquhu ala wajhihi, fa haraqahu. Cirƴe makko ɗe ngarta e yeeso makko, nduppi mo. Naam. Fa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, annabi wi, la araka kharija Makkata illa alawtu sayfaka bis-sayfi. Naam. An, mi wonta yi'e caggal Makka, so na mi towna silaamam e dow daande ma. Naam. Nde wonno nder Makka kam ko hurum, kono ɗon ɗo aɗa e Makka, hay hunde mi waɗataama. Kono kala njiimaami caggal wuro ngo, ko mi taƴo daande ma. Naam. Fa usira yawma Badrin, Allah waɗi o daha ñande Badri, fa amara Aliyan, annabi yamiri Seydina Ali, fa qatala, o wari mo. Naam. Wa da'ana annabiyyu, annabi yuwi Ubayyan, oɗo keefeero, bi Uhudin, to wolde Uhud, naam, fil mubaraza, mana paamirta e geewondiral. Naam. Mubaraza woni paamirta hono noon nanngondiral tan. Eey, par ɗiɗi ɗiɗo tan. Naam. Eey. Mubaraza, mbiyen ɗum geewondiral, eey, faamide, walla peeñondiral. Naam. Eey. Jooni noon, oɗo keefeero ni, kanko Ubayyu, kanko ne o ɓooyi mana paamirta ma banaade annabi sallallahu alayhi wasallam. O jogino pucci makko, omo nehi ngo, omo ñammini ngo, omo toppiti ngo. Kanko ne o wi tan ko fade ko haa ñande wolde dari, o wadda e makko, o yana e Nelaaɗo sallallahu alayhi wasallam. Naam. Eey. Allah waɗi annabi sallallahu alayhi wasallam, ñande wolde Uhud, ɓe peeñondiri. Naam. Annabi sallallahu alayhi wasallam, mana yuwi mo. Naam. Wona hay silaama. En lebbi ko woni leggal tan ni annabi jogino, werli mo, ɗum naati e daande he. Naam. Nden yani e daande he, tan hankadi o ronki nanngude hoore makko. Hankadi omo yaha, omo yaha, omo yaha. Haa o yehi Makka. Hade makko maayde noon, ɓe ngoni e wiide, "Aan, ɗum ɗo no yani ma ni." O wi, "Ɗum ɗo ko yani am ko." A faami de? Naam. Denndaangal geɗe Muusa yetorno. Kala ko muusanno, naam, denndaangal geɗe tedduɗe, geɗe mettuɗe. A faami de? So yanino, sinno ko ɗum yanno en, ɓurata newaade e ɗum ɗo. Naam. Faami de? Naam. Wa ala kulli haalin, ko annabi weddiima ko, ɗum faami de. Nde wonnoo no paamata ko kaawis woni heen. Naam. Faami de, ɗum accaani mo, maana haa o halki. Naam. E kanko oɗo keefeero, kanko ne o maayi ko e junngo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wasallam. Naam. Faami de? Naam. Faraja ila Makkata o maata. Wa hukmul ayati, ñaawoore aaya o noon, amun ko kuuɓɗo, ko kuuɓɗo fi kulli sahibayni, kala wonduɓe ɗiɗo, ijtama'a, ɓe ndenti ala ma'asiyatillahi, goofol Allah Ta'ala. Lima ruwi, sabi habrama, yuhsharul mar'u, neɗɗo ne immitine ala dini khalilihi, e diina sehil mum. Ɗum noon, fal yanzur ahadukum, kala e mon yo, gooto mum ko yo ndaar, man yukhalilu, mo ene sehilodira gila ga aduna ga. Faami de. A faami de. Yaqulu, o wiya kanko keefeero o, taw omo nimsi, o wiya, "Ha leytani, haanino min, ittakhadtu, mi jogitino ma'a rasuli, wonde e Nulaaɗo sallam, sabilan, laawol, ya ittakhadtu sabilan ma'a rasuli. Ya waylata, ya halkaram, leytani, haanino min, lam attakhid fulanan, mi jogitino e kaari, hono Ubayyu khalilan ko seydi, ko seydi, mi haanino waɗaano mo ko seydi. Sabu laqad adallani, wallahi o majjini kam, ani dhikri, ga Alqur'ana, ba'da idh ja'ani, caggal Qur'ana are am. E bi an raddani, rutti kam anil imani, bihi, ga goonɗinde Alqur'ana. Qala ta'ala, Allah wi, wa kana shaytanu, laati mon shaytanu noon, a faami de, khazulan, ko baawɗo sañjude, lil insani, wonande neɗɗo keefeero. Shaytanu ko sañjata keefeero. Nana ɗum tan ɗo faamita ɗo ene ɓeydo ɓilaade. Bi an yatrukahu, o acca mo, woni sañjude nde ko acca keefeero, bonna haa bona, o yatabarra, o sa o hisno min e makko, indal bala'i. Wa qala rasulu, nelaaɗo Allah wi, sallallahu alayhi wa sallama, ya rabbi, e joomam, inna qawmi, ayni yimɓam Qurayshiyankooɓe, ittakhadhu hadha alqur'ana, ɓe jogiriima o alqur'ana, mahjuran, ko huunde woppaande, ko hiiɗa. Faami de. Ay matrukan, mana faami ko acca. Ɓe mbi kanko annabi sallallahu alaihi wasallam, o wulliti Allah wonde Qur'an o koko acca. Ɓe kuutoraaki Qur'an o. Mana fa a'radu, ko ɓe ɗuurni ɓe Qur'an o. Walam yu'minu bihi, ɓe goonɗinaani. Fa hadhihi al-ayatu, oɗo aaya no waradat fil kuffari, o joli ko e heefereɓe, al-mu'ridina, ɗuurniɓe anil Qur'ani, ga Qur'an, alladhina lam yu'minu bihi. Ko heefereɓe ɓe goonɗinaani, ɗuurniɓe Qur'ana, ko ɓen jeyi kaa ɗo haala. La fi man hafidahu, wona kuñiiɗo Qur'ana min al-mu'minin, thumma nasiya, caggal ɗum ɓorda. Ala wona, wa in kana noon yu'atabu, hay sinno mo feloye, alayhi, ko ɓorda ko fil akhirati, kono kam wona kon kam haaldete. Lima warada, sabi joli, man ta'allama al-Qur'ana, kala mo janngi al-Qur'ana, wa allaqa mushafahu, o liggi deftere makko, lam yata'ahadhu, o toppitaaki, o ƴeewtaaki, o jiimataaki, o naftata. Deftere nan ɗon tan liggi. Walam yanzur fihi, o hippitaaki, o ndaari heen. Jaa yawmal qiyamati, nde ara ñande darnga, muta'alliqan, ende nangte makko haa tiiɗi, yaqulu, ne wiya, ya rabbi, abduka hadha, o maccuɗo ma ɗo, ittakhadhani mahjura. Aha. Iddi ñaaw bayni wa baynahum, hakkunde e makko. Ɗum noon defte maaɗa, saa fof a fiɗɗa ɗe kay kippira jiima heen. Ɗum ɗum maana wonde kisal. Faami de. Allah wi, wa kadhalika, ko hono ndaani, kama ja'alna laka aduwwan min mushriki Makkata, min mushriki qawmika. Ayna min mbaɗiran ma añɓe e nder yimɓe ma. Ko hono ni ja'alna min mbaɗan li kulli nabiyyin, wonande kala annabi, e annabaaɓe adiiɓe ɓe, aduwwan gaño, minal mujrimin, immoraade e heefereɓe. Ɗum noon fasbir, muñ, kama sabaru, hono no ɓe muñirno ni. Wa kafa bi rabbika, jooma yoni, haadiyan, peewnowo ma. Aan de Allah yoniima, nde wonno ko Allah woni peewnowo ma, wa nasiran, Allah kadi yoniima balloowo. Nasiran laka, maana wa haadiyan laka. Nasiran laka a'daika. Wa qala alladhina kafaru, heeferɓe mbi. Haa jooni no paamirta, eɓe ndari e bonnude Alqur'aana. E yiɗde maana bonnude Alqur'aana. Ɓe mbi, lawla ko hanno nuzzila alayhi alqur'anu, Qur'aana o jippinee ɓe ko jumlatan wahidatan, taw ko laawol gootol, dental taw ko laawol gootol, no Tawreeta e Linjiila ngardi laawol gootol ni, Zabuura no ardi laawol gootol ni. Tawi kay ko to Allah immi, ɗee ɗoo ko laawol gootol ngarno. Kanko Qur'aana, so tawi ko to Allah immi, yo arde kañum ne taw ko laawol gootol, taw wonaa hono ndaani, par seeɗa seeɗa. Allah wi, aha kay, qala ta'ala, nazzalnahu, min jippini Qur'aana, kadhalika, ko hono noon, omo ardi, omo ardi, omo ardi maana par taƴe taƴe, par maana juzuuji, juzuuji, o ari omo seernda, mo farraqan omo seernda, ɗum noon hoko waɗira noon, ko linuthabbita bihi, ko haa min tabitinira mo, min cemmbinira mo, fu'adaka, ɓernde maaɗa, wa rattalnahu, min njannga mo tartilan e janngugol. Ay, atayna bihi, min ngaddi Qur'aana o, shay'an ba'da shay'in, bi tamahhulin, e jamjinaade, en wa tu'adatin, haa jooni e seesnaade. Min njaari, min ngardini jam jam e seeɗa seeɗa. Holko waɗi noon noon? Ko li taysiri fahmihi, sabi newnude fahmu Alqur'aana o, wa hifzi, e huññaade Alqur'aana o. Faami de. Ay farraqnahu ayatan ba'da aya, wa shay'an ba'da shay'in, fi 20 aw 23 sana, e duuɓi 23. haa leñol ma ngol waawa huñaade ɗum. Ay, laka wa li ummatika an zahri qalbin, wa hadhihi, ɗum ɗo noon, Qur'aan o addira ɗum par seeɗa seeɗa. Ɗum adiyatun ko dokkal li hadhihi al ummati al muhammadiyya, e dokkal leñol Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hunjagol Qur'aana, hunjagol deftere nde Allah jippini, ɗum ko dokkal ngal Allah waɗani leñol makko. Lam yu'taha ghayruhum, heddiiɓe dokkaaka ɗum. Walidha, ko ɗum waɗi warada joli e hadis. Annabi ene wiya, e hadisul qudsi Allah ene wiya, "Wa ja'altu min ummatika aqwaman," mi waɗi e leñol ma he yimɓe, qulubuhum anajilu, ɓerɗe maɓɓe ko linjiilaaji maɓɓe. Wa min huna kana ta'limul Qur'ani bit tadriji. Ɗo faama, jippineede Qur'aana par seeɗa seeɗa. Qur'aana jippineede par seeɗa seeɗa. Kana ta'limul Qur'ani bit tadriji, woni janngineede Qur'aana, tadrij woni tagge, ko taggeede. Tadrij woni joomum jannga nde, winndi nde waawa, ɓeyde kadi goɗɗum, ɓeyde kadi goɗɗum, en taggo tan, yaha, yaha, haa yettoyo. Siyama haa teeŋti lil atfal sukaaɓe. Li yathbuta, haa Qur'aana tabita, fi qulubi, ɓerɗe maɓɓe. Waqtufira tankiisu. Waqtufira yaafaama. At tankiisu maana bahlitgol noon. Fi ta'limihi, e janngude Alqur'aana. Enen no janngirten ni, aɗa anndi ko wahliti. No deftere no jipporii ni, wonaa noon janngirten. Enen joomum iwrata ko les, iwra maana Fatiha, rewna heen qul a'udhu, rewna heen tan tan, ne yaha, ne yaha. O wi ɗum ɗo noon ene yaafa, aɗa anndi wonaa no deftere no jipporii, kono noon ɗum ene yaafa. Holko mbaɗirɗon, holko waɗiraa noon? Li yasula hifduhu. Sabu fa inna ɗifla, ay cukalel jooni, ida ra'a surata qasirata, so yii simoore ne raɓɓiɗi, qawiya, o semba, ala hifdiha, tan o daña doole, o daña softeede, manan e waawde huñaade nde. Kono so tawi woni fuɗɗanaama Baqara, hankadi joomum hade mum suunude simoore nde, tawa ko hanko ɗum anci jaŋde. Kono noon so winndanaama simoore taw ko seeɗa waawi, winndanaama wonde waawi tan, ƴeew softa. Allah wi, "Kadhalika, hono ndaani de." Faami de no min jippiniri ni. "Kadhalika, hono ndaani de." Aywa, ko hono noon min jippiniri de. "Linuthabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu tartilan." Kadi taw wala ya'tunaka, taw kadi ɓe gaddantaama kadi. Ene jeyaa kadi maana faayidaaji kadi addere Qur'aan par seeɗa seeɗa. Wala ya'tunaka, taw ɓe gaddantaama masalin tinndol e yiɗde bonnude akhbaaru maaɗa, illa ji'naka, sona min ngaddan ma, bil haqqi, e goonga, addafi'i lahu, duncoowo maana ko ɓe ngaddi ko. Kadi wa ahsana, taw kadi ko ɓuri moƴƴude, tafsiran, maana peññingol. E Qur'aana o kadi, kala ko ɓe ngaddi maana e bonande, e yiɗde yuwde, Allah jippina aaya ɗon e ɗon, tawi on aaya ene riiwta ko ɓe ngaddi ko. So Qur'aana o ari laawol gootol jooni, so ɓe ngaddi kadi ɗum, hankadi ɗum waɗatno caɗeele. Haara dari ɗon. Ay, Allah wi yeddaaɓe Qur'aana ɓe noon, ay yeddaaɓe Qur'aana ɓe, hum, ay ɓeen, alladhina yuhsharuna, ko ɓe ngannduɗaa ene immitine, ala wujuhihim, jeese mumen. Ñalawma darnga, keefeero so imminaama, ko yeeso ngo wonata yaade e leydi ene daaso, koyɗe ɗe maana paya dow. A faami de, sabu nahshuru yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman. Ila jahannama, eɓe njaha feewde e jeyngol. Ulaa'ika, ɓee ɗoo de immitirteeɓe jeese mumen njaha jeyngol. Ɓee ɗoo de sharrun ɓuri bonde, makaanan to bannge nokku. Ɓe ɓuri bonde nokku, sabu nokku maɓɓe ko nokku jeyngol. Wa adallu, ɓee ɗoo ɓuri majjude, sabiilan laawol, eɓe e tanaa mumen. Allah wi, "Walaqad, wallahi, aataynaa Muusaa, min ndokkii Muusaa alkitaaba, deftere Tawreeta, wa ja'alnaa ma'ahu, min mbaɗi wondude e makko, akhaahu Haaruuna, musiɗɗo makko Haaruuna, waziiran, ko ballo, min mbaɗi Haaruuna ko waziir makko, maana ko balloowo mo e yettinde maana nelal ngal." Fa qulnaa, min mbi'i ɓe, "Idhabaa, njehee, ilal qawmi alladhiina, fewde ɓeen yimɓe, kadhabuu bi aayaatinaa, fennuɓe aayaaji amen." Ɗum woni maana al-Qibɗi, Qibɗiyankooɓe, ɓeen woni Fir'awna wa qawmuhu, Fir'awna yimɓe muɗum. Fa dhahabaa ilayhim, ɓe njehi to Fir'awna yimɓe mum, ɓe nawi toon bir risaalati nelal ngal. Fa kadhabuuhumaa, ɓe penni ɓe. Faami de. Allah wi, "Fa dammarnaahum, min kalki ɓe, tadmiiran, e kalkugol." Eey. Wa qawma Nuuhin, jangto yimɓe annabi Nuuhu, ɓeen ne lammaa kadhabu rusula, gila ɓe penni nelaaɓe amen. Ay, holno ɓe penni nelaaɓe ɓe fof? Ko bi takdhibihim Nuuhan, sabu fennide ɓe tan Nuuhu gooto, e wayno ɓe penni nelaaɓe ɓe fof. Li tuuli lubsihi, sabi teskeede juutde ñiiɓal makko fii maɓɓe. Sabi kanko annabi Nuuhu, o woni e maɓɓe duuɓi 1000, illa 50 aaman. Ndeke ɓooyde mo ɗoon de, ay fa ka annahu, ellee kanko rusulun, ko dari ko darnde nelaaɓe heewɓe. Ɗum woni so nde ɓe penni mo tan, ɓe penni ko nelaaɓe ɓe fof. Aw walla alaa addani wiyeede penni nelaaɓe fof, li anna takdhibahu, sabi fennude Nuuhu, takdhibun ko fennugol, li baaqi rusuli, wonande nelaaɓe heddiiɓe fof. Lishtiraki, sabi renndude ɓe, fil maji'i bit tawhid, sabi kamɓe fof ko ɓe ngaddi ko, ko wootinde Allah tan. So neɗɗo yeddi heen gooto, ene wayno o yeddi ɓe fof. On wa qawma Nuuhin, yimɓe Nuuhu, jangto ɓeen. Lamma kaddabu rusula, gila nde penni nelaaɓe ɓe. Aghraqnahum, min jooli ɓe. Wa ja'alnahum, min mbaɗi ɓe linnaasi, wonande yimɓe. Ayatan, ko ɓe teskuya. Maana wa ja'alnahum ayatan, min mbaɗi ko ɓe teskuya, ko ɓe waaju, linnaasi, wonande yimɓe arooɓe caggal. Kala garooɓe caggal, reento yeddude nelaaɓe ɗum ko halkeede. Wa a'tadna, min keblani to laakhara, lizzalimin, wonande heefereɓe, min keblani ɓe toon azaban aliman, lepte muusɗe. A faami de? Siwa ma yahullu bihim fid dunya, ko jiidaano e lepte garooje aduna ka ɗe. Allah wi wa Aadan, jangto leñol ne wiye Aad, ɓeen ko yimɓe annabi Huudu, wa Samuudan, jangtoɗaa kadi maana e leñol ne wiye Samuuda, ɓeen ko yimɓe annabi Saalih. Wa Aadan wa Samuudan. Wa ashaabar rassi, e joomiraaɓe maana ɓunndu, walla mbiya joomiraaɓe woyndu. Ɓe kadi jangto ɗumen. Ɓee ɗo annabi mumen, qiila Shu'aybun, wiyaama ko annabi Shu'aybu, wa qiila ghayruhu, wiyaama alaa ko wonaa Shu'aybu. Kaanu qu'uudan hawlaha, ɓe njooɗinoo ko sara woyndu ɗo, eɓe njedda Allah, fanhaarat bihim, woyndu ɗo jootude e maɓɓe, ɓe mabbide e maɓɓe, wa bi manazilihim, kamɓe e galleeji maɓɓe fof. Faami de? Yo, ko ni wiya. Anndi wiyaama ko Shu'aybu, wiyaama alaa wonaa Shu'aybu. Ukhtulifa hal hiya ismul bi'ri allati lam turwa? Faami de? Aywa, qiila wiyaama kadi ɓee ɗo ashaabu rassi, hum ashaabu Hanzalata bni Safwaana, ko ɓe yimɓe oɗo, o annabi, ko annabi Allah, sallallahu alayhi wa sallam. Ɓee ɗo, ibtalahumullahu bi tayrin azimin, Allah jarribi ko ndiwri mawndi, yimɓe Hanzalata ɓe. E fii ene ndiwri he, min kulli lawnin, e kala mbaadi, e mbaadiiji. Fa sammawhu, ɓe inniri al anqaa, anqaa woni juundi daande. Enen mbiyata laam cofal. Ay li tuuli unuqiha, sabu juutde daande nde. Wa kanat taskunu al jibala, ndi hoɗanno ko e kaaƴe. Wa takhtufu, ende difto, wa takhtifu, ende difto, sibyaana, sukaaɓe maɓɓe. No ciilal no diftoto e coppi ni, ko noon ngal diftoto sukaaɓe maɓɓe. Fa da'a alayha, huɗi ndi, Hanzalatu, oɗo annabi. Fa asabatha, heɓi ndi, as-sa'iqatu, haacaango. Thumma innahum qataluhu, ɓe mbari ndi, fa uhliku, ɓe mbari annabi o, fa uhliku, ɓe kalka. Fa wa ja'alnahum, ɗum rewi heen de. Joomiraaɗo wi, lamma aghraqnahum. Wa ja'alnahum, min mbaɗi ɓe, ayatan, ko ɓe tesko e linnaasi wonande yimɓe. Ni o satana ɗon. Wa qurunan, e leƴƴi, bayna dhalika, hakkunde maana Aad e ashaabu rassi. Leƴƴi keewɗi maana ngari, wa qurunan bayna dhalika kathiran. Leƴƴi keewɗi ngari ɗoon, ɗi kadi maana penni annabaaɓe mumen kalka. Allah wi wa kullan, kala gooto e leƴƴi kaalaaɗi ɗo ɗi, darabna lahu, min mbaɗanii mo, al amsala, tindi. Kala heen leñol min ndokki ɗum tindi, fi iqamatil hujjati alayhim, falam nuhlikhum, min kalkaani ɓe, illa ba'da al inzari, so wonaa caggal jeetinde ɓe. Allah wi wa kullan, kala gooto e leƴƴi kaalaaɗi ɗo ɗi, tabbarna, min kalki ɗum tatbiran e kalkugol. Faamide, sabu fennude ɓe annabaaɓe maɓɓe. Joomiraaɗo wi, walqad, wallahi, ataw, ɓe ngari kamɓe Makkanaaɓe, ɓe mbirtiima, alal qaryati, e dow wuro, allati, ngoon wuro, umtirat, toɓanoongo, matara sawi, toɓo leepte, to wuro toɓanoongo toɓo leepte ngo. Ɗum woni wuro yimɓe annabi Luuɗu. Ɓe mbirtiima de maana ngoon wuro, ɓe njii maana wuro ngo no wayi, ɓe njii no paamata no ko halkiraani. Allah wi, afalam yakunu, mete ɓe laataaki, yarawnaha, eɓe njiya maana wuro ngo, fi safarihim, e ɗanle maɓɓe, ila Sham, fewde e Sham, fa ya'tabiru, saka ɓe tesko. Bal, ɗaccu ɓe kay, kanu, ɓe laatinama, la yarjuna, ɓe kulaani, nushuran, immital, maana ba'san, ɗum woni fala yu'minun, kamɓe Makkanaaɓe. Wa idha ra'awka, so ɓe njiima kamɓe heeferɓe Makka, in yattakhidunaka, ɓe jogittaako ma, illa huzuwan, so wonaa ko huunde jalkitaande. So ɓe njiima tan ɓe wondi ko jalkitde ma. Ɓe mbi, a hadha alladhi, mbele ko oɗo, e o ko ngel ɗo ba'atha Allahu, o woni mo addani rasulan, ko o woni biyo ko Allah nelɗum, ko o woni nelaaɗo, fi da'wahu, ay ɗum noon ay, faami, muhtaqirina lahu, eɓe koyni mo, eɓe koyni e pamɗini mo, anir risalati ga waawde rondaade nelal. Ɓe njaw, hakke ko ɓe njayi mo, a faami de. Ɓe ngoni e wiide kadi, in ko woni fii, kaada o de ɗeɓi, la yudilluna, ne majjina min, ene firla min an alihatina, ga allaaji amen, ko woni o de ɗeɓi maana bonnande min, lawla an sabarna, sinno ko wonaano min muñi, alayha, e dow rewde allaaji amen ɗi. So min muñaano, tawnde ko itti min maana e nden, e ɗum, e on sifa. Allah wi, wa sawfa ya'lamuna, yaa ma ɓe nganndoyo, ma ɓe nganndoyo hiina yarawna al azaba, saanga nde ɓe njii lepte ɗe, taw ko e ŋaasa ŋaas, ma ɓe nganndoy, man adallu, hol ɓurɗo majjude sabilan laawol, mbele ko kamɓe walla ko juulɓe. Allah wi, ara'ayta, habram, man on ittakhadha ilahahu, jogitiiɗo deweteeɗo mum, hawaahu, ko belaaɗe fittaandu mum tan. Mo ngannduɗaa waɗi Allah mum tan ko kala ko fotaani puuya, haalnam on ne. Ay mahawiyahu. Kala ngannduɗaa ko ɗum ko yiɗi, ɗum woni ko rewata, no keefeero ni. Jagga ɗo haa ɓooya, mbiya ɗum ɗo kadi welaani, ƴetta ɗum ɗo kadi. Afa anta, i mbeta aan kam sallallahu alaihi wasallam, mbela aan alayhi, takunu aɗa laato wakiilan ka deenoowo, alayhi on. Dariiɗo kañum wi kañum ko wela tan rewata, rewaani Allah. Aɗa mbela aɗa waawi rewde on, kaɗanaama maana rewde ko yiɗi ko? La, a waawaa. Am tahsibu, walla mbele cikkata, mbele a sikkat, anna akthara ko ɓuri heewde e maɓɓe kamɓe heefereɓe, yasma'una eɓe nana ko kaalata ko, taw ko sama'a tafahhumin, ko nanngol fammininaade. Aw ya'qiluna, walla cikkata ko e paama kaalata ko. Alaa de, in hum wonaani ɓee ɗoo heefereɓe, illa kal an'ami, so wonaa e ɓe ko ne'moraaji ni. Ay ndammiri no wayi ni, ko noon tan ɓe mbayi. Woƴaa tan ko ñaamde so gasi yehi laawol mum. Baɗati boom hum ɓee ɗoo, adallu sabilan, ɓe ɓuri majjude laawol e ne'moraaɗi. Akhta'u tariqan, e minha e ndammiri e ne'moraaɗi. Li anna sabi ne'moraaɗi ɗo, beyi en, baali en, daabeeje pucci en, haa e daabeeje keddiiɗe, tanqaadu e ɗoftanoo, ɗi ngabboo liman yata'ahhaduha, kala toppitiiɗo ɗi. Kala toppitiiɗo ndammiri, so ɗi soyni ma mo, ene dogana mo. On ɓe heefereɓe noon, la yudi'una mawlahum, ɓe ɗoftaaki kalifa maɓɓe, kalifa maɓɓe o ngannduɗaa al-mun'am, al-mun'ima neeminɗo, alayhim e dow maɓɓe. Allah ne ñammini ɓe, yarni ɓe, sellini ɓe, hokki ɓe kala huunde, kono ɓe njiɗaa Allah, ɓe ndoga Allah. Daabeeje kam kala toppiti ɗum, a yiyan dogana ɗum. E ndeke ɓee ɗoo ɓuri maanaaji, ɓuri jaasde, no paamirta hay e ndammiri. Allah wi, alam tara, mbete a ndaaraani. Mun alam tara, mbete a ndaaraani. Faami de? Ila rabbika, feewde no paamirta e hattan joome. Mata a ndaaraani ila rabbika. Faami de? Ila fi'li rabbika, feewde e gollal maana joome. Wal ma'ana woni maana aayo, ko alam tara mbete a ndaaraani, aan neɗɗanke, ila sun'i rabbika, feewde e gollal joome, ngal o golli madda zilli, kayfa. Faami de? Woni alam tara mbete a ndaaraani, ila rabbika, feewde e gollal joome, ƴeew golle Allah ɗe, ƴeewaade, ndaartinoɗaade, nganndaa heen hattan Allah, janngaa heen maana semmbe Allah. Eey. Kayfa madda zilla, holno footiri ɓuuɓri, holno ɓeydiri ɓuuɓri, min waqtil isfaari, sahaa laaɓal gite, ila waqti tuluu'i shamsi, haa naange ƴellito, an ɗon ɓuuɓeeje maana taw ko ɗe njuuti. So naange feeri tan, yara ɓuuɓeeje ɗe fof ko ɗe njuuti. Faami de? Walaw sha'a, so ari haa waqti tuluu'i shamsi, hankadi wona ustaade. Walaw sha'a, so Allah jolanooma, la ja'alahu, o waɗanno ɓuuɓri ndi, saakinan, endi ñiiɓi, endi deeƴi, la yazulu, ndi iwrata, bi tuluu'i shamsi, sababu ƴellitogol naange. Wala naange toori fof ko noon ɓuuɓri yarata. Ayngol, jaagol, ɗum fof ko kaawisaaji Allah. Summa ja'alna shamsa, defti min mbaɗi naange, dalilan ko tindinorde, alayhi maana e ɓuuɓri, ko maana paamirta ko kañum kadi ko naange tindinta maana yimɓe anndude ɓuuɓri. Sabu so naange alaano, en mbaawata anndude maana paamirta. Faami de? En mbaawata anndude ɗum ɗon faami ko mbeelu won ɗo, ko ɓuuɓri won ɗo. Ay, falawla shamsu, sinno wonaano naange, ma urifa zillu, zillu maana anndetanaaka. Marta qabadnahu, min tami maana ɓuuɓri ndi, ilayna feewde amen, qabdan yasiran, tamgol newingol. Faami de? Khafiyan, taw ko suuɗi, a tinata dillere, a nanta hay huunde, yiyata kon ustoro par seeɗa seeɗa, bi tuluu'i shamsi, sababu woni ƴellitogol naange ngol. Ɗum kadi fof ko e kaawisaaji Allah, tindinotooɗi e hattan Allah e ngootimpaagu Allah. Wa huwa alladhi, ko kanko woni on, kanko Allah woni on, ja'ala lakumul layla, baɗanɗo on jamma, libasan, ko ɓorneteeri, libasan, ko suuraare wonande on, ay kal libaasi. Jamma ko suuraare wonande on, no comcol ma suurirtu ma ni, ko noon kadi jamma suurirtu ma. Wan nawma, kanko waɗani on ɗoyngol, subatan, ko fooftere maana ɓalli mooɗon, a faami de? Eey. Jamma so ari, nde so on ɗaaniima, hay ɓalli mon ɗi ko maana poofto. Rahatan lil abdani, bi qad'il a'mal, sabi on taƴi, sabi golle taƴiima hankadi. Wa ja'ala nahara, o waɗi ñalawma kanko Allah, nushuran, ko saaktete, nushuran maana manshuran bihi, faami de? Ko nokku waktu caaktagol. Libtigha'i rizqi wa ghayri, sabi dartoyde arsiki, e ko wonaa ɗum ɗon. Fof ko e hattan makko e newuya makko. Ɗum ɗo fof ko dalillaaji tindinooji maana e hattan Allah. Faami de? Eyyo. Wa huwa alladhi, ko Allah woni on, arsala riyaha, nelɗo maana keneeli, nushuran, eɗi woni cariiɗi, bayna yaday, ko adii gargol, rahmatihi, yurmeende makko, ko adii garal toɓo. So tawi maana ndaari toɓde, ko hendu heewi mooyde, caggal ɗum maana toɓo ngo rewa heen. Ɗum fof ko e newuyaaji makko kanko Allah, ko e geɗe tindinooje hattan makko. E mufarraqatan eɗe ceernda, quddamal maɗari, ko adii mana garal toɓo ngo. Faami de. Wa anzala, o jippini, mina sama, immorde to asamaan, ma an ɗo huunde ndiyam laaɓɗam, laɓɓinoojam. Ɗum fof ko e newuyaaji makko, ko e kawisaaji makko. Min jippini ndiyam ɗam, o jippini ndiyam ɗam kanko Allah. Li nuhyiya bihi, ngaha min nguurtina sababu ne majjam. Baldatan maytan, leydi maayndi. Leydi ndi to ene maayno, njiya ndiyam ara heen tan, leydi maayndi ndi hiccina ndi wuurta. Ay maytan ko bi takhfif, mbiya ko maytan. Yastawi fihi al muzakkar wal muannas, fof ko maytan wiyde. Ko wurɗina e ko rewɗina fof. E bi itibari al makani. A faami de. E maytu e mayyitu ne seerti noon. Wa qala ba'duhum, aya sa'ili tafsira maytin wa mayyitin, fa dunaka qad fassartu ma anhu tas'alu. Fama kana dha ruhin, fa dhalika mayyitun, wa mal maytu illa man ila al-qabri yuhmalu. Saɗi anndude mayyitu e maytu. Tafsil muɗum. O wi ko e lamndiiɗo kam ga maytu e mayyitu. Holko seeni ɗum? O wi fa dunaka nda. Qad fassartu, mi firi, mi laɓɓini, ma tas'alu anhu, ko lamndata ga mum ko. Fama kana dha ruhin, kala ko waɗi fittaandu. Fa dhalika mayyitun, ɗum wiyete mayyit. Sabu Allah wi annabi, innaka mayyitun, ay nde o wiyata mo noon de taw mo wuuri. Tawi wa innahu mayyitun, taw kamɓe ne ko eɓe nguuri. Wa mal maytu, wiyetaake maytu noon, illa man sona on yuhmalu, mo ene ronde ilal qabri. So wi ha joomum maayi ha gasi noon, on saha wiye maytu. A faami de. Li nuhyiya bihi baldatan maytan, wa nusqiyahu, ngaha min njarna ndiyam ɗam kadi, min jippinira ndiyam ɗam, addan ɗam jippineede, ko haa leydi maayndi wuurta, haa kadi mana wa nusqiyahu, haa min njarna ɗam, mimma khalaqna, immoraade e ko min tagi, an'aman, to bannge neemoraaɗi, ibilan wa baqaran wa ghanaman, dammiri, gelooɗi e nayi e beyi e baali. Kadi wa anasiya, e yimɓe kadi kasiran ko heewi, ko heewi yimɓe kadi mana naftoro ndiyam. Ay o wi an'aman, khassaha bi dhikri, ande o wi ko an'aman tan, kono wona neemoraaji tan jarata e ndiyam he, li annaha sabi an'am, azizatun, ko ene ko huunde teddunde, inda ahliha, ɗo yimɓe muɗum. Li kawniha, sabi laataade an'amu, sababan ko sababu li hayatihim wa ma'ashihim. Wa anasiya yimɓe, kasiran ko heewi fof mana jara ndiyam he. Joomiraaɗo wi, wal qad wallahi sarrafnahu, min ceerndi ndiyam ɗam, baynahum, hakkunde maɓɓe. Kamɓe yimɓe ɓe, Allah seerndi ndiyam ɗam, maana e nder maɓɓe. Gooto fof o rokki ɗum, foti ɗum faamde ko muuyani ɗum. Ay farraqnahu fil biladi, min ceerndi ɗam e leyɗeele, al mukhtalifati, luurduɗe, wal awqati, min ceerndi ɗe saangaaji, al mutaghayirati, ceertuɗi. Ala hasabi, fodde ma qaddarno, hoddirno, fi sabiqi ilmi, he ganndal o gadi ngal. Ruwiya, habarama an Ibn Mas'ud, ga Abdullah ibn Mas'ud. Qala, o wi, laysa, annahu qala, o wi, laysa min sanatin bi amdara min ukhra. Alaa hitaande ɓurde toɓde e hitaande ɓennunde nde. Fodde ko immoto dow asmaan ara e leydi, alaa hitaande arnde wiya ko nde nde ɓuri ɓenndude nde. To bannge ko immoto dow tello ko. Walakinna Allah, kono Allah noon azza wa jalla, qasama hadhihi al arzaq, o fecci ɗiɗo arsiqaaji, fa ja'alaha fi samai dunya, o waɗi ɗi asmaan maana aduna o. Fi hadha al qudri, e oɗo maana nokku, o yanzilu fi, yanzilu minhu, faamide. Ene jippoo ɗoon kulla sanatin kala hitaande, walla yunzilu, jippina minhu ɗoon kulla sanatin kala hitaande, bi kaylin ma'lumin, e ɓetu nganndaangu to ganndal Allah. Wa idha amila qawmun bil ma'asi, yimɓe jogorooɓe toɓaneede so ɓe mbaɗi goofi, hawwala Allahu dhalika, Allah wahlita ɗaam ndiyam ɗam e jogorno addande ɓe, ila ghayri, fewde tana maɓɓe, ɓe ngoofa ene ɗum eɓe dokke. Wa idha asaw jami'a, so ɓe ngoofi kamɓe fof noon, sarafa Allahu, Allah firta dhalika al madara ila al fayafi, fewde e laddeeji, wal bihaari, maana e maaje. A faami de. Wal qad sarrafna baynahum liyadhakkaru, mbele ɓe mbaaco, ɓe jetta neemaaji Allah. Kono noon, fa aba, sali, aktharu nnaasi, ko ɓuri heewde e yimɓe, illa kufura, sona yeddude neema Allah. Holɗum? Haythu qaalu mudirna bi naw'i kaza. Min de, so a wi en toɓaama, ko hoodere maani, hoodere maani. Ay, ɓe mbiyata ko Allah tan maana e moƴƴere mum. A faami de? Ɗum ɗo ka so yiyaama tan, a min nganndu ndiyam arat. So a wi min toɓaama ko ni wayi, ni wayi. Ɗum ɗo so colli ɗi so cirki tan, so tawi maana ɗiɗo ngimmi fayi hirnaange tan, ndiyam arat. Allah wonaa no wiyete, ko Allah woni gaddoowo toɓo muɗum. Fa aba aktharu nnaasi illa kufura. Allah wi, walaw shi'na, sinno min kaajino, la ba'athna, min nelanno, fi kulli qaryatin, e kala wuro, nadhiran, jeertinoowo, yukhawwifu ahlaha. So min njolanooma, denndaangal gure aduna ɗe fof, kala wuro, min nelanno e mum nelaaɗo. Walakin, kono noon, min mbaɗaani noon. Ba'athnaka, min neliima aan gooto, ila ahlil qura kulliha, e yimɓe gure ɓe fof, nadhiran, aɗa woni jeertinoowo, liya'zuma ajruka, mbele bala njoɓdi ma ene heewa. Ɗum noon, fala tudi'il kafirina, oto ɗofto heefereɓe e belaaɗe maɓɓe. Wa jahidhum bih, haɓir ɓe e Qur'aana o. Ngadda Qur'an o, dallinoɗa e dow maɓɓe, kujjinoɗa e dow maɓɓe, jihadan kabiran, e hare mana mawnde. A faami de, woto deƴƴu, haaluɓe Qur'an o tan daiman. Wa jahidhum bihi jihadan kabira. Haala dari ɗon. Wa huwa alladhi, ko Allah woni on, marajal bahrayni, jillondirɗo maaje ɗiɗi, maaje ɗiɗi, kodduɗe ɗiɗi, ko jillondiri maaje ɗe. Hadha, ngoɗo, azbun, ko welngo, furatun, ko dahmungo, engo weli, engo dahmi, mana shadidul uduba. Wa hadha, ngoɗo ne wongo ngo, milhun, ko haango, ujajun, mana wingo rok, ngoɗo koko haaƴo rok. Ɗum woni shadidul muluhati. Wa ja'ala baynahuma, o waɗi hakkunde maaje ɗe ɗiɗi, welngo ngo e haango, barzakhan, manan pamirta barzakh, woni mana e heedo, hajizan. La yahtalitu ahaduhuma bil akhari, hay heen wooto jillondirta mana e maayo wongo ngo. Ɗum fof koye kawisaaji Allah. Fal ma'ul azbu, ay ndiyam belɗam ɗam, dakhilun, eɗam naati, fil milhi, e ndiyam mana kaaɗɗam ɗam, wa jarin, eɗam dogi, fi khilali, e nder kaaɗɗam ɗam. Wa ma'a dhalika, wondude e ɗum ɗo fof noon, la yataghayyaru ta'amuhu, ndakamme majjam waylataako, wala yakhtalitani, jillondirta hay heen wooto, aywa, naworta heen wongo ngo. Ɗum woni baynahuma barzakhun la yabghiyani. Bal yabqa ala kullin, heen wooto woni heddo, ma huwa alayhi, ko wonno e dow muɗum. Ɗum noon waɗi ɗum ko bi sababi man illahi, sabi kargol Allah, li kulli minhuma anil akhari. Bi hajizin, e heedo ma'nawiyyin, la bi hissin, wona heedo faamide ŋaasa ŋaasa. Bal ɗaccuga bi mahdi qudratihi, koye laaɓtude ɗum hattan makko ta'ala. Wa hadha, ɗum ɗo, oɗo kawis, akbaru adillati, jeeya ko e geɗe ɓurɗe mawnude dalillaaji, ala infiradillahi, e teelɗugol Allah ta'ala, bil uluhiyyati, e alliyankaagal. Wa ja'ala baynahuma barzakha, o hijjiran e wirngallo, ɗum woni e heedo, mahjuran, heedaango. A faami, e wirngallo, wirnaango hakkunde majji kanje ɗiɗi, maana sitran mamnu'an bihi. A faami de. Wa huwa alladhi, ko Allah woni on, khalaqa minal ma'i, tagɗo immoraade e ndiyam, o tagi heen basharan ɓanndiyanke. Ko Allah tagi neɗɗo, taw o tagi mo ko e ndiyam maniyu, e minal maniyi. Fa ja'alahu, o waɗi neɗɗo o, mo tagi e ndiyam o, o waɗi on nasaban, maana ko joom asko. Neɗɗo o dari, a faamirta o resi, o jibini, faamirta, ay, o dañi asko. Fa ja'alahu nasaban, ko joom asko, wa sihran, ko joom esiraaɓe. Maana za nasabin wa za sihrin. Holɗum ɓe an yatazawwaja, o resa, zakaran kana, tawi ko gorko, aw unsa, walla so ko debbo o rese, talaban li tanasuli, sabu ndaartude jencondirgol. Ɗum ɗon fof ko e kawisaaji Allah. Wa kana rabbuka, joomi de laatima, qadiran, ko kattan e kala huunde. A faami de. Yo. Faami de. Basharan. Eyi, maana hono khalqan kamilan. Murakkaban, taw fof fotondira, min lahamin, ko immoraade teew, wa azmin, e ƴiye, wa asabin, e raɗo, wa uruqin, e ɗaɗi, wa damin, e ƴiƴam. Ala shaklin, e mbaadi, hasanin, njoondi. Sabi Allah wi, wa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwimin. Ɗum ɗo fof ko e kawisaaji Allah, ko e maana famde ko e hattan Allah. Wa kana rabbuka qadiran, ndeke joomi seeraani, ko kattan e kala huunde. Wa ya'buduna, heeferɓe ne ndewa min dunillahi, gaaga Allah. Eɓe ndewa de ma la yanfa'uhum, ko nafataa ɓe, so ɓe ndewi ɗum. Wala yadurruhum, lorataa ɓe, so ɓe ndewaani ɗum. Ɗum woni sanamuuji. Allah wi, wa kana al kafiru, keefeero laatiima, zahiran, ko ballo seyɗaane, ala rabbihi, e dow joomum. Keefeero de kañum ko seyɗaane jinnganta, seyɗaane ɗoftoto, acci maana Allah. Aya, mu'inan li seyɗaani bi ta'atihi. Allah yo ma arsalnaaka, min nelaari mo noon, an sallallahu alaihi wasallam, illa mubashiran, sona ka beltinoowo aljanna, wa nadhiran, ka jeertinoowo fawde e jeygol. Eyi, ɗum tan neliraɗa, bashiran wa nadhira. Qul, wi'ɓe, ma as'alukum, min de mi ñaagaaki on, alayhi, e yettinde nelal Allah ngal, mi ñaagaaki on e yettinde nelal ngal, min ajrin, njoɓdi. Hay gooto mi yaani yo yoɓam. Illa sona noon, man sha, on kaaƴɗo, an yattakhidha, jogitto, sabilan, laawol, e fewde laawol, ila rabbi, fewde e joomum. Sona noon baƴirɗo Allah, hokki deftere Allah, on de mi haɗata ɗum. E tariqan bi infaqi malihi fi mardatihi, on kam fala amna'uhu min dhalik, mi haɗata mo waɗde ɗum ɗon. Kono hay gooto mi yaani yo yoɓam. Faamide. Allah wi, wa tawakkal, wa tawakkal maana hoolo, tuugno alal hayyi, e Allah guurɗo, alladhi, on Allah, la yamutu, mo maayata, wa sabbihi, subhin, bihamdihi, wonde yettude mo, mbiya subhanallahi walhamdulillah, wa kafa bihi, yoni mo kanko Allah, bi dhunubi, wonande bakkaru ibadi, jeyaaɓe makko, khabiran, kumpitiiɗo, o yoni hoore makko, humpitaade maana bakkaruuji tagoore makko nde. O humpaaka tagoore nde, bakkaruuji mum, o humpiti ɗum hoore makko. A faami de? Wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi, maana khabira. Allazi, on Allah, lahu, ne woodani ma, allazi, on Allah, khalaqa samawati, tagɗo asamawuji, wal arda, tagi leyɗeele, wa ma baynahuma, o tagi ko woni hakkunde majje, fi sittati ayyamin, e fodde balɗe jeegom, min ayyami dunya, ay fi qadriha, ko fodde mana balɗe jeegom. Li annahu lam yakun thamma, sabi alano toon, nde o tagata nde shamsun, naange alano, nde deke so yama fi sitta ayyamin, ko fodde tan mana hono juuteni balɗe jeegom. Walaw sha, so Allah jolanoma, la khalaqahunna fi lamhatin, so jolanoma, kanje fof o taganno e koye maja leƴƴango woto. Kono waɗu udun luncirade an ko ga wadde noon. Sa yi o waɗirani ɗum ndaw gol, li ta'limi khalqihi, ko jangine tagore makko, atta tabbuta, tabbitinade yaadu jam jam, ha wawa ittoyade. Famide? Yo, famide. Thumma stawa, refti o foti. Kanko Allah, ala arshi. Thumma stawa, refti foti. Ala arshi, dow al arshi mum, e dow danki muɗum. Ar-Rahmanu, Allah jom yurmede o. Caggal o tagi asmawuji e leyɗele ɗe. E ko woni hakkunde majje. A famide o foti. Istiwa an yaliqu bihi. Potgol ngol o handi, ngol o andita makko, holno wayi. E danki makko, ki o andita makko, holno ki wayi. Thumma stawa ala arshi Rahmanu. Kono haqqille ma kam woto wi, aɗa sifo ko ni danki wayi, ko ni danki wayi. Kala o haqqille ma miiji, andu wona ɗum, sabu Allah ko mukhalifun li khalqihi. A famide? A famide? Thumma stawa ala arshi Rahman. Ayyo. Allah tabaraka wa ta'ala, sa yi mana o tagi, o tagi ɗi ko fodde balɗe jeegom. O waɗani lawol gotol, ɗum ko jamjinade, tindintagore nde yo yaaru jam jam. Ay, atta anni, wattu adatu, jeey. Fil umuri, won e geɗe. Wa adamul ajalati, e waase heñaade fiha, won e geɗe. Lima wara, sabi jole hadis, annal ajal, ay heñagol ko jiiɗangol, mina shaytan, jeyaa ko e geɗe shaytane. Wastasna al ulama'u min zalika. Andi wona ittirni e ɗum ɗon. Won keñagol noon ngol ɓe mbi wona geɗe shaytane jeyaa. Ngol kay ko geɗe Allah ko jeyaa. Holɗen? Iqra'u dayfi. Wastasna min zalika masail, iqra ad-dayfi, jippinde mana koɗo. Koɗo ara mana keñoɗa, mana mbaɗanama koɗum, mbasa dasade e nemnade. Ɗo heñade nde, ɗum ko sunna. Wa tazwijal bikri, e resnude mbomri. Ɓiye debbo so yonti, keñoɗa ndesnama, ɗum koko ɗaɓɓa. Wa tajhizal mayiti, e heɓlude maayɗo. Wassalata fi awwali waqtiha, e julde ko arwande waktu julde nde. Wa qada ad-dayni, e yoɓde mana ñamade. Wa ta'jilal awbati lil musafir, e heñade hoota, so tawi haaju ma humtima, mbasa tan, wattu hoɗorde toon. Jomum so ɗannima haaji mum tima, yo feere hoota. Kono jooɗaade alaa heen. Eyi, ba'da qada'i hajatihi, wa tawbati, e tuubude, min adh-dhanbi, ummoraade e bakkaat. Eyi, ɗum woni jimowo gooto wiya, badir bi tawbatin qiran wa dafni, bikirin salatin ma qada'i dayni. Accu heen yoɓgol ñamaande. A ñamaande kadi, so tawi ene faamete, so aɗa rewe ɗum, so a dañi ko njoɓɗa tan, heen njoɓa ɗon e ɗon. Eyi, walla o addi ɗum ni. Eyi. Badir bi tawbatin qiran wa dafni, bikirin salatin ma jihadin dayni. Allah wi, wa tawakkal, mana, fas'al, lamɗo. Thumma stawa ala arshir rahman, haana dari ɗon. Fas'al bihi, fas'al, lamɗo, an neɗɗanke. Bihi, e on, arrahmanu. Saɗi anndu rahmanu, lamɗo khabiran, kumpitiɗo. Saɗi anndude Allah, lamɗo gannduɗo Allah, haalan ma o Allah. Ndeke en nganndi anndude Allah koko waɗde e dow kala juulɗo. E fas'al bihi, lamɗo Allah. Saɗi anndude Allah, lamɗo khabiran, kumpitiɗo. Ndeke neɗɗo fof ne waɗɗi ɗum yo janngu tawhid haa annda Allah. E ɗum ko huunde waɗɗiinde. E ɗum woni ko Lahdari wiyata ko, awwal ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi. Ɗum woni maana janngude tawhid. Fas'al bihi khabiran. Wal ma'ana ko is'al ya Muhammadu khabiran, kumpitiɗo bi sifatihi ta'ala. Wa laysa khabiran bi sifatihi, humpitaaki sifaaji Allah, illa huwa, sona Allah tabaraka wa ta'ala. Taw ko annabi haalde ɗum. Wa yasihu kadi an yakuna jaru majrur muta'alliqan bi is'al, eyi, bi ma'ana ko is'al anhu khabiran. Eyi, ay aliman bi sifatihi, yudlika, o ƴellirma ala ma khafi alayka. Wal khabiru, o kumpitiɗo noon, mo Allah wiɗo khabiran o, yakhtalifu, omo luuri, bi ikhtilafi sa'ili, e luurgol, e luutondirde lamndotooɗo o. Lamndotooɗo o, kala no wayi, ko on kadi mana jogii khabir muɗum. Fa in kana sa'ilu nabiyya, so tawi ko annabi lamndoto, alayhi salatu wassalam, fal khabir, woni kumpitiɗo on, mo lamndoto Allahu ko Allah. Wa in kana sa'il, so tawi noon lamndoto ashabahu, ko sahaba makko ɓe, a ɗon fal khabiru, humpitiɗo Allah ɗon, annabiyyu ko annabi. Wa in kana sa'ilu tabi'ina, tawi ko tabi'ina ɓe jiɗi anndude Allah, humpiti ɗon ha haalna ɓe, fal khabiru ashabu, ko sahaba ɓe, anillah, wa hakada, ko hono ni tan. Ndeke fa alal amru, khabaru o wattindi, ila anna al mashayikha, seeremɓe al arifina, yufiduna daliba anillahi. Ndeke seeremɓe mawɓe annduɓe Allah ɓe, ko ɓen kadi Allah ɓe lamndoto, ɓe ɓe kaalane almuɓɓe Allah. Wa fihi, ene kaa ɗo haala, dalilun, dalil, ala wujubi, waɗɗagol, ma'rifati tawhid. Anndude tawhid koko waɗɗi. Taw wonaa joomum ma ara tawa jinnaaɓe mum ko juulɓe tan, ara meydino heen tan haaɗa ɗon. Alaa, so a tawi jinnaaɓe ma ko juulɓe, anne kadi waɗɗi ma ko ndewa haa ngannda anen. Joomiraaɗo wi, "Wa idha qila lahum," so tawi heeferɓe Makka mbi'aama, "Usjudu lirrahman," sujjane Allah joom yurmeende o. Allah mbiya Rahmanu sujjane mo. Qaalu, ɓe mbiya, "Wa man Rahmanu?" Hol gonɗo Rahmanu? Ɓe mbiya, "Hol gonɗo Rahmanu?" Anasjudu, yeti min sujjandu, lima ta'muruna, ko jamirta min ko, ko min mbaɗa ko mbiɗa ko, min mbatta ɗum minen. Ay, faami de. Ɓe mbi, "Wala na'rifu," minen min ngannda maana Rahman. Wa zadahum, ngol ɗo konngol ɓeydi ɓe, nufuran, poñde ga imanaagal billahi, ga goongɗinde Allah. Nde wonno kamɓe so ɓe mbino Rahman tan, komo seydi mo to kaza ɓe mbiyanno. Wa zadahum nufura. Allahu akbar. Allahu akbar. Wa zadahum nufura. Joomiraaɗo wi, "Tabaraka, mawni, teddi, allazi, on Allah, ja'ala fis samaa'i, baɗɗo e asamaan, burujan, laabi, o waɗi e asamaan he 12 laabi 12, burjuuji 12, ɗo ngannduɗaa koode ndewa e muɗum." Faami de. Faami de. Alhamdu wa thawru wal jawza wa sarɗanu wal asdu wa sumbula wal mizan wal aqrab wal qawsu wal jadi wa daru wal huɗi 12. Faami de. Wa hiya, ɗiɗo manazilu kawakibi, kanƴe jipporde koode, asab'ati, jeeɗiɗi, as-sayyarati, jahooje ɗe. Al mirrikhu, ɗen ko mirrikh, mirrikh no wala hul hamlu wal aqrab. Goɗɗo ko zuhra, zuhra wala ha thawru wal mizan. Goɗɗo ko uɗaari, uɗaari wala hul jawza wa sumbula. Goɗɗo ko qamar, lewru, lewru kam ene yarata ni. Wala hu, ne woodi lewru sarɗanu. Faami de, burju biyete sarɗanu. Wa shamsu, naange, wala ha ne woodi al asad. Wal mushtari, wala hu ne woodi al qaws wal hut. Wa zuhal, on ne wala hul jadi wa dalu. Wa ja'ala, waɗi fiha, o waɗi maana paameta e asmaan he, o waɗi asmaan he, sirajan, maana lampa, ɗum no woni naange nge. Wa qamaran, e lewru, muniran, nuuru, lewru jalbundu. A faami de. Wa huwa allazi, ko Allah woni on, ja'ala al-layla wan nahara, baɗɗo jamma e ñalawma, khilfatan, ko ɗi luutondirooji. A faami de, ko ɗi lomlomtondirooji, khilfatan, ko ɗi lomlomtondirooji. Yakhlufu kullun minhuma al-akhara. O waɗi ɗi ko e lomlomtondirooji. Ɗum noon ko liman arada, wonande on muuyɗo, on jiɗɗo an yadhakkara, nde waacoto, ko jiɗɗo waacaade, waaco hakkunde mum e Allah, ƴeewa hakkunde mum e Allah e ñalawma darnga, o waaco e waktuuji he. So o dañaani waacaade jamma, o waaco maana ñalawma. Aw arada shukura, walla jiɗɗo maana yettude neemaaji Allah ñalawma darnga ɗum. Faami de, haalata ɗo. Joomiraaɗo wi, "Wa ibadur rahmani," jiyaaɓe Allah. E ko mubtada um, khabar o ko ulaa'ika yujzawna ghurfata. Wa ibadur rahman, ay wa ma ba'dahu. Si ɓe njiɗi wa ibadur rahman, kala ko ari heen, kala ko rewoyi heen, sifaatun, ko sifaaji makko tan. Kanko, faami de. Ila ulaa'ika yujzawna ghurfata. Wa ibadur rahmani, jiyaaɓe Allah, ɓe ngannduɗaa ko maccuɓe Allah joom yurmeende o. Alladina, ɓe ɓe ngannduɗaa, yamshuuna, eɓe njaha, alal ardi, e dow leydi he, hawnan, e jam jam, e jam jinaare, ay jiyaaɓe Allah, ɓe ngannduɗaa so ɓe njaha e dow leydi he, ɓe njaarata ko jam jam. A faami de? Ɓe njaara e hawjeende, ɓe njaara eɓe njeccito, alaa, ɓe njaarata ko jam jam. Bi sakinatin, ɓe njahata ko e ni, ko e deeƴre, wa tawaadu, e nenkinaare. Ɓe ngannduɗaa kadi, wa ida khaɗabahum, so ewnimaama ɓe, al jahiluna, majjuɓe, so majjuɓe ewnirimaama ɓe haalaaji ɗi mbelaani, so kaalde maɓɓe ɗin haalaaji, qaalu salaman, kamɓe ɓe kaalata ko jam, ɓe kaalata ko kisal. Ya qawlan yaslamuna fihi, ngol eɓe kisa e mum, min al ismi, e bakkaat. A faami de? Ɗum ko e sifa gooto. Walladina, e ɓeen, jiyaaɓe Allah ɓe ngannduɗaa, yabituuna li rabbihim, e mbaalana Allah, e mbaalana joomɓe, sujjadan, eɓe ngoni sujjuɓe, wa qiyaman, eɓe ngoni dariiɓe. Ko daraade tan e sujjude, ko daraade tan e sujjude. Ɓe ngannduɗaa, so jamma ari, mbaalata tan ko juulde, ne ndewa Allah. Walladina, e ɓeen ɓe ngannduɗaa, yaquluna, ɓe ene mbiya, rabbana, yaa an joomi amen, hab, isrif, firlit, anna, ga amen, azaba jahannama, leepte jeyngol. Ɓe kadi mbaalata tan ko duwaade, inna azabaha, ay leepte magge, kange jeynge nge, kana gharaman, laatima koko ñiiɓi. Innaha, ayno jeynge, sa'at, nge boni, mustaqarran, ɗo bannge maana ñiiɓirgal, wa muqaman, haa jooni koye ñiiɓal. Faami de? E mawdu istiqrarin wa iqamatin. Nokku ɗo ene ñiiɓe ɗen hoɗe, ɗum de mana jeyngol boni. Tawi ko jeyngol ɗum, tawi ko jeyngol ɗum woni ñiiɓirde hoɗorde, nden ɗo de mana boni. Walladina e ɓeen woni jeyaaɓe Allah, walladina ko ɓeen ɓe ngannduɗaa, iza anfaqu, so ɓe nafqi, ala iyali, ɓe koreeji maɓɓe, lam yusrifu, ɓe ɓurtinta, ɓe bonnata, ɓe pakitinta, walam yuktiru, ɓe ɓittinta, ɓe paannata. A faami de, wa kana, laatima nafaqe maɓɓe, bayna zalika, hakkunde mana fakitinde e ɓittinde. Qawaman, koko hakidi, ɓe ɓurtinta haa ɓurta, ɓe paannata kadi haa ɓesngu maɓɓe loro. Ɓe bonnata jawdi kadi. So ɓe mbaɗa tan ko foti yaadude maɓɓe ko, taw ngannduɗaa bonnata ko ɗum ɓe mbaɗata. Ndeke neɗɗo ɗaɓɓa e muɗum, so ene nafqa, woto ɓurtin, ɓurtinde maɗa ko moƴƴaani. Woto ɗaw kadi, ɓayde omo jogii ko foti waɗde heen. Yo waɗ tan ko hakidi ko, o daña heen baraaji. A faami ɗum. Wa kana bayna dhalika qawaman. Iza anfaqu, so ɓe nafqi, lam yusrifu wa lam yuktiru, wa kana bayna dhalika qawaman. A faami de. Omo jokki sifaade jeyaaɓe Allah ɓe. O wi jeyaaɓe Allah ɓe kadi, walladina ko ɓeen, la yad'una, ɓe ndewata, ma Allahi, wondude Allah, ilahan akhara, deweteeɗo goɗɗo, kamɓe ko Allah tan ɓe ndewata. Wala yaqtuluna an-nafsa, ɓe mbarata mana paamita fittaandu, allati, ndun fittaandu, harrama Allahu, ndu Allah harmini warde ɗum, illa bil haqqi, so wonaa e dow goonga. Faami de. Ay ɗo wi juulooɓe jamma ɓe noon, ɗo wi juuloowo jamma ɗo. Ay hada sadiqun bi kulli, bi salatil isha'i wa subhi fi jama'atin. So neɗɗo juuli geeƴe e dental, o juuli subaka e dental, on ñaawete ko wurtini jamma o fof fof. Tawi noon geeƴe ko e dental o juuli, subaka ko e dental o juuli, on ñaawete ko wurtini jamma o fof. Walakin kono noon, kullama kasratu salatu bil leyli kana khayran. Haɗata noon juulde heewiri fof, noon moƴƴere nde ɓurata heewde. Faamide. Naam. Wala yaqtuluna an-nafsa, ɓe mbarata fittaandu, allati, ndun, harrama Allahu qatlaha, ndu Allah harmini warde ɗum, illa bil haqqi, so wonaa e dow goonga. Naam. So wonaa taw ko poɗɗo wareede, naam, o wari fittaandu, omo foti warteede, walla ko desɗo o jiŋi, o jini, omo foti wareede. Naam. Wala yaznuna, kadi ɓe jinata. Wa man yaf'al dhalika, kala mo waɗi gooto e ɗee ɗoo tati, naam, yalqa, o hawra, naam, asaman, o hawra e leefte. Naam. So neɗɗo waɗi ɗee ɗoo geɗe kaalaaɗe, o jini, walla o rewi ko wonaa Allah, walla o waɗi fittaandu e tooñannge, yuda'af lahul adab, o sowanee mo leefte, yawmal qiyamati, ñalawma darnga, wa yakhlud fiihi, o saasa e leefte he, muhanan, wal haali ɗum woni koynaaɗo. Illa man taaba, so wonaa on tuubanɗo Allah, so wonaa duttiɗo faade Allah, wa amana, gooŋɗini Allah, wa amila, o golli amalan salihan, gollol moƴƴal, o watti ko feewi. Fa ulaa'ika, ɓeen ɗo de, yubaddilu Llahu, Allah ene wasiro, sayyi'aatihim, bonɗi maɓɓe kaalaaɗi ɗo ɗi, hasanaatin, omo watta ɗum moƴƴereeji to laakara. Wa kaana Llahu, nde wonde Allah seeraani, gafuuran, ko jaaforooɗo juulɓe, rahiiman, ko jurmotooɗo juulɓe. Wa man taaba, kala mo tuubi e bakkatuuji mum, bakkatuuji baawɗi wonde fof, min zunuubihi gayri ma zukira, o tuubi e bakkatuuji goɗɗi ko juulaa e kaalaaɗi ɗo ɗi, wa amila saalihan, golli golle moƴƴe, fa innahu, no kanko, yatuubu, mo tuuba, o murto ilallahi, fewde Allah, mataaban, e duttagol, e yarji'u ilayhi ruju'an, fa yujazihi khayran. Mo jokki sifaade jeyaaɓe Allah ɓe. O wi jeyaaɓe Allah ɓe kay, walla ni ɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma, la yashhaduna zuura, ɓe ceedotaako fenaande, alkadiba wal baatila, fenaande e meere, kala ɗo tawaa ɓe tawetaake ɗoon. Wa ida marru bil lagwi, so ɓe mbirtiima maana hono meerenteeje, haalaaji bolle puuɗe, so ɓe mbirtiima ɗum, e minal kalamil qabihi wa gayrihi, marru, ɓe mbirto, kiraman, wal haali ɓe ngoni tedduɓe, ɓe ngoni ɗuurniiɓe, so ɓe nanii caggal tan kaala ɓe mbayno ɓe njiyaani ni, ɓe ngoni jeyaaɓe Allah. O jokki sifaaɗo, o wi walladina e ɓeen, ida zukkiru, so ɓe mbaajoraama, bi ayati rabbihim, aayeeji joomi ɓe, so Qur'aana ɓe, so ɓe mbaajoraama Qur'aana, lam yakhirru, ɓe pukkotaako, alayha, e aayeeji he, summan, eɓe ngoni wumɓe, ɓe ngoni fahɗuɓe, wa umyaana, eɓe ngoni wumɓe. So ɓe kaalanaama Qur'aana, ɓe nanataa nanngol gumɗo, ɓe keɗotaako maana, ɓe nanataa nanngol pahu, ɓe keɗotaako keɗogol, ɓe njiyataa jiigol gumɗo. Bal ɗaccu kharru sami'ina nadirina muntafi'ina. Kamɓe kadi so ɓe kaalanaama, ɓe njanata heen ko ɓe keɗi, eɓe ndaara, eɓe naftori. Walla ene e ɓeen jiyaaɓe, ɓe ngannduɗaa yaquluna, eɓe mbiya, rabbana, yaa aan joomi amen, hab lana, rokku min, min azwajina, immoraade e suddiiɓe amen, wa dhurriyyatina, e geñgol amen, e geñli amen, ndokkaa min qurrata a'yun, ɓuuɓam gite amen, ndokkaa min ko ɓuuɓi ɓerɗe amen. Eyi, bi an narahum, ɗum noon min njiya ɓe, mudi'ina laka, eɓe ɗofti ma. So tawii jinnaaɗo yii ɓiyum ne rewa Allah tan, ne feewi tan ɓernde mum ɓuuɓat. Yaa waɗan min ɗum, kala ko yalta e men, tawa min njiyata ɗum kadi rew ma, ene ɗofti ma. Waj'alna, mbaɗaa min, lil muttaqina, wonande hulɓe Allah, imaman, ko min ñemtinirgal, peewnaa min, min ngona maana golle moƴƴere, haa yimɓe ne ngana ñemmba min. Allah, ay, Zikru wa ibadur rahman to hayti ɗo. Ulaika ay ɓeɗo jangtaɓe. Ɓeɗo yujzawna al ghurfata. Ɓeɗo joɓe no pameta ghurfa. Woni mana galle e galleji aljanna. Ghurfa ɗe mbiya ɗum salon e saluji mana aljanna. Ɗum noon ko ad darajatul ula, al darajatul ulya, ko martaba towɗo fil jannati e nder aljanna. Ɗum woni ghurfa o. Ɓe dokke mana aljanna bima sabaru, sababu nde mana koye muñno ala da'atillahi ɗoftare Allah. Wa yulaqqawna, eɓe jaɓɓe fiha e aljannaji e soroji he. Taw wa yulaqqawna walla wa yalqawna eɓe kawra, eɓe dokke fiha e aljanna he. E soro he, ɓe dokke, eɓe jaɓɓore hen walla ɓe dokke. Tahiyyatan hofnago, wa salaman e salminago. Malaikaji woni salminde ɓe, woni jaɓɓade ɓe. Aha, tahiyyatan wa salaman. Famide. Oɗo al ghurfata, ko salongaji aljanna. A famide. Al ghurfata noon, a'la manazil jannati wa afdaluha. Ayyo. Kama anna al ghurfata a'la masakini dunya. Hay e nder koɗorɗe so tawi kala waɗa sal, ɗon ɓurata hewde sinkede, ɓurata mana yonnede, ɓurata yajnede. Ayyo, aljanna ne ko noon. Kala on wiya toon ghurfa, andi ko nokku ɓurɗo yodde, ɓurɗo fewntade. Wa yulaqqawna fiha, eɓe keɓɓore toon, eɓe kemne toon, ɓe dokke toon. Bi ma'ana, o ma'ana ko yu'dawna, eɓe dokke. Fiha e aljannaji, e salongaji aljanna e, tahiyyatan salminago, wa salaman e kisal, min al malaika, immora e malaikaji. Malaikaji gona e salminde ɓe, e duwanade ɓe. Walla ala, ko kamɓe gona e salminde ɓe koye maɓɓe. Salamu min al malaikati, a famide, walla min Allahi, aw min al malaikati, aw salamu ba'dihim ala ba'din. Famide. Khalidina koɓe sasoɓe, koɓe hoddiraɓe sade fiha e aljanna he. Allah wi hasunat. A famide aljanna de moƴƴi, mustaqarran mana on ñiɓirde. Wo muqaman ha joni e ñiɓal. A famide. Khayru mustaqarran muqaman. Qul wi, ya Muhammadu, wi an makkanaɓe, wi ma ya'ba'u bikum, wondaka on, sohlani on, ala e mon haaju rabbi jooma. Ma ya'ba'u bikum rabbi, joom ala e mon haaju wondaka on, lawla du'a ko, sonno wonani ko noddotomo ko, sonno wonani ko noddotomo ko, son dañi caɗele o huncade, wona ɗum kam mana pamata o norta ko on. Eyyi. Ndeke neɗɗo, daiman yo noddu Allah. Eyyi, qul ma ya'ba'u bikum rabbi, lawla du'aukum. A famide? Yo. Ay fa lawla, a famide? Ay lamma dhakara awsafa al-mu'minina al-kamilin. Nden Allah haali sifaji julɓe timmuɓe. Afada o nafti e haala he, bi anna al-madara yiilode nde, ala tilka al-awsafi allati biha al-ibadatu lillahi. Ay ɗiɗo sifaji, ko ɗiɗo sifaji woni ko yimɓe poti siforade, ɗiɗo sifaji jeetati kaɗaɗi. Sabu fa lawla al-ibadatu al-waqi'atu min al-khalq. Seno wona dewal Allah ngal tagode rewata mo. Lam yaktaris bihim, Allah wonjatano keɓe, wa lam ya'tadda bihim inda, o limtortono ko ɓe ɗo makko ɗo. Fa innal insana, ay neɗɗo, khuliqa tagira li ya'rifa rabbahu, ha anda Allah, wa ya'budu rewa joomum. Wa illa so rewani Allah, o andani Allah, fa huwa shabihun bil bahaim, o way kono mumante won koni. Sabi Allah yo ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Fa fil ibadati, ay rewal Allah, yatanafasu, ɗum woni ko foɗodirta, al mutanafisuna. Wa biha, ko e dewal Allah, yafuzul faizuna, malal he mana malaɓe. Allah wi, "Faqad kadhabtum," sabu on penni Allah. Holno Allah wondirte on? On penni no pamirta Alqur'ana. "Faqad kadhabtum," on penni. "Fa kayfa ya'ba'u bikum fid dunya?" Allah kay wondiraki on. Sabu on penni Alqur'ana, on penni Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. "Fa sawfa yakunu," jama lefte laato, "lizaman," ene ñiɓodire won to laakhara, famide. "Ba'da ma yahullu bikum," caggal ko jippore mo fi dunya ga aduna ga. "Fa qutila min wara'i maɓɓe," aywa, yawma badrin, sabu wona 70. Sadaqallah.